To bananta no on laari ɗo iyende toɓalam toɓi hikka ɗo ɗuuɗi ɗo ɗum wuro Hadeja nder diiwal Jigawa. Iyende toɓi guro ngo yuuti dalila bononda toɓalam. To on laari ɗo fu nokkure ɗum yimɓe waɗata kuuɗe maɓɓe ɗo ɓeɗo vo'ina motaji nda ha wurti ha to on laari fu ndiyam maɓɓi ɗo fu meedi ummatore. Nokkure nde bo ummatore ɗuunde on wonno ha ɗo nyaama. On yinda ɓe mahi mahol ɗo ɓe waagi juugi jugare leddi be buhuje ɗo ngam tata ndiyam ɗo wa'ita dow ɗatal. Bana ko on nani ni nder ladde gure ladde Jigawa fu gure waynaɓe fu ndiyam meedi ɓe nder ci'e maɓɓe. Jangirle ɗe ɓiɓɓe waynaɓe jangata gure ɗe haɓe rongini fu ndiyam meedi. Ɗo bo wuro Hadeja on mango yottingo haaje margo kompaniji ɗuɗɗum ummatore ɗunde amma kadi nda ɓilla ko ndiyam ɗam waɗi ɗo saka wuro Hadeja on. Ɗatal ngal kangal dilli nder Hadeja wurti ha dilli Azare be nanta Nguru ɗo bo lortan dilla ha Kano. To amma on yi ɗo wala ko salata ɗo, wala neɗɗo wonɗo ko goto ha ɗo, ko moijo fu doggi ɗakkiti sai wakkati ndiyam ɗam difiti nden ɗum waɗa. Ɗum ɗon no tamma ko gomnati waran wadda wallinde ɗum dasa ndiyam ɗam ɗum itta, amma non heɓaki ngam man yimɓe be ko'e maɓɓe ɓe wari ɓe waagi leddi banni ɓe faddi. Umaru Aliyu, Koode Radio International, iga Hadeja, Nigeria.